bandiraɓe ɓaleɓe Mauritanie mi salmini on mi juurima on kati mbeɗi ñaago on yafuya kala ko mbawɗon nande ɗo e konngol kaɓningol walla mettugol oɗo vidéo noon panuɗen ɗum ko e Moussa Ndiaye jogiiɗo o jambaragal joɗade télévision ene woni naafigi ene woni makro ene woni escroc ene woni human binne anda hay dambalum ene jooɗo ene haala ene wiya discrimination ala e Mauritanie racisme yagal ala e Mauritanie Moussa Ndiaye so tawi ko gonga so mbabba ene yiile so neɗɗo hawri e maɗa wota haɓɓe maɗa saret ni yo fawe maɗa dimgal kaaƴi Moussa Ndiaye an kay mataw a yiccitne ndi waɗade télé Mauritanie Moussa Ndiaye galle moɗon woni ko 6e série école 10 Moussa Ndiaye nde wonno a harani duwaw jinnaɓe ɗum watma joɗade aɗa haala ko kalata ko Moussa Ndiaye so tawi ko some arabe o watma sababude ka arabisant watma joɗade télé aɗa wiya aɗa waɗana Aziz campagne aɗa yoola hakkeji ɓaleɓe walla aɗa haala gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko naafiqere ma e seyɗanagal ma foti noon an e hoore ma aɗa andi a fen an e hoore ma kati aɗa andi a naafoqin an e hoore ma aɗa andi tigi rigui ko kalɗa ko an e hoore ma ka laatiɗo wonde maccuɗo sababude jasre aduna fof gila baba adama ha yettiɗo jasɗo jibinaka e nder windere he ha yettima an Moussa Ndiaye kala jasnoɗo e tagore Allah nde ko an tekki rondi jasre muɗum Moussa Ndiaye so tawi noon a wawa yoltude hujjaji ɓaleɓe walla a wawa haalde gongo gonɗo e Mauritanie sukko sa wi an ka journaliste a fen ka naafigi an a wona journaliste a meeɗa wonde journaliste ko simple reporter mbaɗannoɗa ko ɗum tan woni ko mbaɗannoɗa reportage football gasi ana wona journaliste human binnagal maɗa noon walla naafiqere maɗa so tawi ka escroc walla ka makro walla aɗa sinnodiri e cadre uji takkiɗe e Mouhamadou Abdoul Aziz aɗa darano ɗumen sohnaɓe Moussa Ndiaye ren hoorema so ɗum ala Moussa Ndiaye ren hoorema ko hakkeji ɓaleɓe joolaɗi ɗi e nder Mauritanie caɗele ɗe ɓaleɓe jogiiɗe e nder leydi Mauritanie sa joni aɗa wiya ɓaleɓe ene nana français ene nana arabe an dambalo o holko nanata an est ce que aɗa nana français an est ce que aɗa nana arabe an jasɗo o an jeliɗo o an rawanu ndu aɗa waɗi koɓe maɗa no dote mbabba yo Allah huuɗe an Moussa Ndiaye min kalanma noon ya rentu so ɗum ala bo ƴiwonde bone toɓo jogorne nde tobde toɓa e dow hoore maɗa imin ganduma imin gandi ɗo koɗɗa imin gandi nde dawata imin gandi no dawrata tinnoɗa ndentoɗa hoore ma ha no feewi so tawi aɗa jooɗo e téléji walla aɗa jooɗo e radio ji andu ko kalɗa so tawi wonko ɗaminiɗa Mouhamadou Abdoul Aziz walla so tawi ka keyɗuɗo aɗa woni batowo an jasɗo o aɗa andi kay an e hoore ma so jinnaɓe ma ganduno sa mawni ko ni mbayata nden maɓe ɗeɗɗannoma gila aɗa woni tiggo an rawanu ndu war hasma tufuma yo Allah huuɗe kuddi ndi hutno heferɓe yo Allah huuɗe kuddi nde hutno yooloɓe leƴƴi ɓaleɓe yo Allah huuɗe kuddi ndi hutno yooloɓe hujjaji toñaɓe an jasɗo o an jeliɗo o an rawanu ndu haaldata e ma ko Gelongal ba mo ganduɗa à 100% mo ganduɗa gila 2001 Moussa Ndiaye ren hoorema aɗa andi kaalowo o aɗa andi ka kaldowo e maɗa o aɗa andi kati ɗo haalata ɗo ko heddi ko mi haalata sabu won heeɗiɓe kono noon Moussa Ndiaye andu a ñamli ñamande ne jogorɗa yoɓede